musidɓe tedduɓe wattuɓe hakkillaji men e boowal ganni rendo pinal e neesu yewtere boowal ganni ari hande yaadude joljole sabu nduɗo lewru mars windere nde inniri ɗum ko lewru rewɓe ƴetti hen ñalawma goto woni ñande 7 lewru mars taƴani ɗum rewɓe ina moƴƴi noon kadi jurnitoɗen ɗum ƴeewen hol jotodiral rendo e debbo gila hanki ha hande rendoji ɓaleɓe rendoji tubakiri e rendoji arabeɓe ina moƴƴi kadi ƴewtoɗen jurnitoɗen beele taƴagol oɗo ñalawma walla ɗiɗo ñalawmaji walla ni nduɗo lewru teddinir ɗum rewɓe wona kadi peeje ɗe tubakoɓe pewjata ngam yidde hollirde wonde rendo men ala ko woni kono noon fawde rendo mabɓe e dow rendoɓe en gartata holko wonno tarik on ɗon ñalawma holko adduno ɗum en gartani e joljole badde e nder on ɗon ñalawma kono noon ƴewɗen ko peeje ɗe tubakoɓe daɗɗi taw ko ɓuuri ko hen hewde ɓe ndewni ɗum koye haqqeji rew tubakoɓe gollotoɓe e pelle ɗe gona laamuyankoje arduɓe ɓamtare walla ni wallidiɓe ɗen ɗon pelle ɗowoɓe ɗumen ɓe jogui peeje kewɗe ndeɓe nadnata e nder rendo ngo ko ɓuuri ko hen hewde e ɗen peeje ɓe ndewnata ɗumen koye rewɓe saabu ɗumen wonde yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko jurum nderuɗe ina gasa noon taw fandare mabɓe wona tan ni yiilade ɓamtare rendo men rewnetede e debbo kono taw fandare mabɓe ɓurde mawnude ko honde hakkillaji rewɓe saabu famde mbo yiɗi hebde rendo iwrata ɗum koye rewɓe walla iwra ɗum e sukaɓe kamɓe ɓen ɗon tubakoɓe ɓe gadi hollude en ko rewɓe ɓaleɓe ko hiiɗaɓe ko haɗaɓe foddeji men haɗaɓe hakkeji men ɓe ittanaka gueɗal e nder rendoji mumen mbiyen noon rendo foof ina jogui needi mum ina jogui neesu mum ina jogui pinal mum kono fusata rendo ko woppede tan boya wona rendo heeɓi ñugga heewi ko tubakoɓe tuumi en walla ni ko jiiɗi hande waylude e nder rendoji men e fannu no gurdini taw fannu gurdam eɗo jarataɗen e ɓamtare ɗum ko ɗum ɗon namdi kamɓe ɓe qimo ɗum walla ɓe tollodir ɗum e fannuɗo ko hakkilantagal mabɓe tolni e nder ɓamtare hooram en tuumama ko heewi ina jeeya hen bawnugol e dewgal potal e jiidigal gurdam addanno jinnaɓe anduɓe jikkuji e maale moƴƴe gonde e debbo kame gonɗe e gorko wawde suɓanade ɓiɗɗo nden noon so wawnere nan ɗonne ko debbo e gorko o foof mbawneteno te nden ɗon wawnere fawino ko e yiilade ɓural moni foof hen ina gasa hande taw rendoji men mbaylima ɗum natti wade no wano ni adan kono kadi mbiyen so to ina waɗi ellaji ga kadi wasani wadde ellaji aboubacry moussa lam sen jurnetima wotere e defte mum ina haali yurni tarika e gonka rendoji goɗɗi andini en wona leƴƴi ɓaleɓe tan kerori ɗum koɓe mbiyata waw nere e dow dewgal woto jejjiten e leyɗele tubakoɓe ɓe koɓe ñiŋrata ko en hande ko ɓuuri ko en hewde tawanoma e rendoji mabɓe taw kadi ko heewi hen ina jokki tawede e nder rendoji mabɓe e nder ɓeto ngo aboubacry moussa lam feññini holliri wonde to leydi Angleterre rewɓe nayyi foof ɓe ƴettuɗa hen debbo goto ko piyaɗo ko leftaɗo ko lorlaɗo e nder dewgal mum e nder ɓen foof kadi lorlateɓe lefteteɓe kala yontere ne ƴettuɗa ma taw rewɓe ɗiɗo ina maaya taw rewɓe ɗiɗo ɓe to leydi Angleterre ko wari ɗumen ko piggal e nder dewle walla taw ko wawnere aboubacry moussa lam rokki en kadi yeru e nder nden ɗon deftere worɓe ɓe ganduɗa ɓe ko hanɓe wonɓe to leydi France wurtaɓe e rewɓe yanoɓe e rewɓe hen sahaji hujjinire bonugol koltuɓe en ɗon wonata ɗum saabu
kono kadi e nder nden deftere Aboubacry Moussa Lam habri en wonde wawnere ina woodi so en duttima e nder tarik rewɓe e nder Toubakiri hayso tawi koto banggue janguingol tubakoɓe hewɓe kutiri ko haɗi ɓaleɓe janguinde rewɓe ko hoto rewɓe ɓe pindi taƴa ɓoggi ina gasa taw ko ɗum sikki kono kadi so en jurnitima wonde ma en taw duuɗe gadane tubakoɓe e lelde mumen nde gaddi gila ko wiyete école des otages ha ko wiyete école des fils de chef ɓe cuɓino janguinteɓe ɓe tan ko worɓe rewɓe e on saaha janguintaki he so tawi ɓe jagguiri en ko e rendoji jawɗi janguingol debbo holko haɗi nde ɗin école aji uddita rewɓe nannire hen no worɓe nannirano hen ko jiidani ɗum ɓe gadi lowde hakkillaji ɓen ɗon janguinteɓe toon ko ande e yejjude nesuji mumen beele so laamuji garoji caggal hono laamuji hande ni mbawa runtinde ɓe mbawa taccinde miijoji mabɓe e dow ɓen ɗo kono kadi hay caygal e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon tawama e nder rendoji tubakoɓe gila hanki hare Grèce e Troie Aboubacry Moussa Lam holliri en e addi ɗum ko Paris darade ɗum difti debbo Ménélas tawi ha hande en jaaɓi walla en sikkanama en jaaɓi e nder leyɗele men ko kañum men tan ina wayno goni leppoje rewɓe yo en paam en jurnetaji holko wonno hanke e leyɗele Toubakiri e nder Europe kala debbo calinode on saaha dawgal wawnere walla nanguiraɗo goofol jomum eltoyte ko e nokkuji juulirde rewɓe godnoɗi toon e nder Europe ɗum ko gila jamanu tiiɗo nde jamanu keso ari eɗen mbawi ruttade e defte baɗeno Molière ko wiyata l'école des savantes walla l'école des femmes defte kolliroji wonde debbo koko haɗano fodde mum e jangde e nder rendoji tubakoɓe Montesquieu e nder ko wiyete les lettres persanes holliri wonde debbo tubako ko ɗaynonoɗo kono noon kadi tawde kalaten koko faate hakkeji e foddeji ɓen ɗon rewɓe en kaɗata tan e rendoji Toubakiri eɗen poti wawde yurnitade ko taari rendoji goɗɗi ɗi hay rendoji arabe debbo arab yimɓe foof no gandi haade garangal l'islam holno siforino ina anda wonde kala jibinnoɗo debbo koko huɗorto ɗum hitorto ɗum asat ubba e on saaha noon taw e nder Afrique hanki dikkorade debbo wonno ko maale malu ko debbo wonno jallugol gurdam ko ɗum kadi rendoji men hanki nanguirno ɗum ko ɗum kadi ɓe nanguiri ɗum ha hande to banggue dewgal debbo ɓalejo misro hanki e wiide Aboubacry Moussa Lam ina sifodirteno kayitaji cettotoɗi hujjaji mum e saaha dewgal te gonɗen ɗo koye jamanuji ngal pinal kesal ngal ɗo arani Aboubacry Moussa Lam holliri nate misra kolliroje ɓe cuuɗotono ko rewɓe worɓe ina parnortono rewɓe rendo mumen e nder ɗen defte tarik ɗe Aboubacry Moussa Lam windi o holliri en so gorko ni juumino ha wawni debbo ñawate e mum ko taƴgol kaake mum ɗum firti ko harminde wawnere e nder rendo gonɗon te kadi debbo ɓalejo e wiide makko ina wawno kañum e hoore mum ñaagade ceergal so yii e gorko mum ko faamade e te kadi so en ƴeewi e nder rendoji men ma en taw ko ɓuri ko hen hewde won laamuji keptinirteno koto banggue kosam wona to banggue duhol manam société ji men kewɗi ko société matrilinéaire Aboubacry Moussa Lam holliri en haysanama mabɓe ko ɓuri ko hen hewde gueɗe mum ko gueɗe dewrewe hollirde wonde rendoji ɓaleɓe ene teddi ɓaleji ene teddinno rewɓe te kadi hay e nder ɗemgal mabɓe to banggue misra dental soni ara taw ngal rendini ko rewɓe e worɓe ngal siforte ko dewol ngal sifortake gorol hono no tubakoɓe kañumen il so tawi debbo e gorko ndendi mbaɗata ɗum ko gorol e pinal fulɓe kadi sa ƴeewi e hoore mum ma taw ko ɓuri ko hen hewde ko kosam ɓurna e dow duhol ko nguuɗi kewɗi e nder hujjaji jaltoji e nder rendo walla ni e nder dewle ina kolliri wonde debbo ko joom gueɗal e nder rendo ɗo waynoto ɗo e to nawte to foof kelme kolliroji teddugal makko ina goodi to ɗum ɗo fof ko yidde hollirde tan
rendoji men pamɗinani debbo te pamɗinta debbo ɗum ɗo fof ko yidde hollirde en kadi e oɗo aduna mbo yiɗa yo wonto ɓodde wotere rendoji ɗi tolnodirani to banggue ɓamtare e rendo fof no foti woppidede dasɗo e pinal mum ha to tolno ɓamtare mum tolni tawa ina yaada e diine mum kono kadi tawa ina yaada e rendo mum ina yaada e hakkilantagal ko wawi jaɓade e nder rendo heewi dey ɗen bindanɗe tubakoɓe berli e men beele ina laato bindanɗe adunayankoje kono kadi rendoji men noɓe cikkirta ni e noɓe cikkiniri we hen ɓe ganduɗa ɓe ko yaaruɓe to banggue jangde tubankore luggere rendoji men gona rendoji ɗawɗi debbo gueɗal kono noon ko rendoji ittanɗi debbo gueɗal guila hanki a yecci hanki heddi noon rendo foof e maadi mum wonno feccorto wonno lelorto wonno mahirto rendo menne ko hono noon rendoji menne ina jogui ko jaaɓi ina jogui ko caali ina jogui no mahri